altina jeetati lewru oto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi gonɗen koye kumpital mene ɗemgal pular ko fate banggue actualité ji joljole garande en ko fate banggue yolayre toɓoli garɗe nder Dakar ko noonne kadi ha fayenma sifande jaam hakkude gouvernement mo leydi Sénégal kame rebel mo Casamance toon to Bissau gartaten kadi ko fate banggue sumngooji sardiyankooji baɗɗiɗo e nder leydi Sénégal jadaten hen koye musidɗo meɗen Amadou Moussa Anne min calminima min juurimama. Jaam wiyetema Abdoulaye Sarr en calminima en calmini kadi dendagal yeeɓoɓe ayaw Walfa TV e kabaruuji muɗum oɗo altine hande jarnudema kadi e bismango. hande gonɗen koye harane aɗa softi no fewi min gandi nayyi kirsama kono noon yata jogorani ƴettude kette ƴagguɗe ɗe sa fooɗi tan lacciri he ko arde guite maɗa harana jaam hitande moƴƴere malade. Allahumma amin eɗen mbiya bandiraɓe yen julmo wuuri yo Allah ken tawde o saaha mo ustaki ko wona ɗum no ciforiɗa ni mboɗo andi ka ɓoyde lojje bande en saaha nde gonɗa e hirtade lacciri ha seydi arna en mbaɗi bandiraɓe foof juuɗe hitande jaam hitande ɓuural sele yajede gartaten koye sumngooji bannoɗi leydi jawtuɗo woni 31 lewru maydu ɗo henna ndu eɗen gandi sumngooji mbaɗiɗo e leydi Sénégal taw nder ɗiɗo henna sumngooji ko ngol woni goo e nder leydi Sénégal to banggue suudu sardiyeji ko fate banggue laamu joɗigu perdiranani hen walla wasa dañde majorité mo fonno hebde o holko saabi ɗiɗo sumngooji mbayiɗani hen. Ko adi foof ko yettude d' abord démocratie sénégalaise il faut yimɓe mbaɗa ɗum souligné nde tawno hade fooɗo fuɗɗade en jii fitinaji en jii gulari en jii seppoji en jii kawisaji goɗɗi sababu ɗin ɗon sumngooji kono kulhulɗi foof e mawnude en jii ñalawma fooɗo ala foof to caɗele teska en tout cas caɗele mawɗe ko mbiyata ko des incidents majeurs Allah waɗi votuɗi ɗi jeehi waɗama jencudi ndi yalti hay sinno tawi woodi ko teska e histoire leydi Sénégal to banggue vote e onon ñalawma alerte 31 lewru juillet ko yimɓe hewɓe keɓani yaltude ɗum mbiɗa sikki ne jogui sabbuji muɗum ene gasa so tawi yaajima en garoy hen kono kam ko namdiɗa ko hen gartaten ko adi foof woni coalition majoritaire woni laamiɗo to banggue pouvoir Benno Bokk Yakar wasde ko tolni 43 député tawi ko sa yerodiri ɗum e 13e législature o woni vote battidiɗo manam élection législative 2017 jaafoɗa sa daari ɓe dañño ko 125 député e nder 165 donc hande o ɓe dañi ko 42 sa ƴeewi ɓe mbasi ko tolni 43 député ene hollira wonde jarugol caggal on ɗon coalition présidentielle Benno Bokk Yakar kono kadi ene hollira aussi wadde ko wiyete ko percé to banggue opposition ha tengti coalition yeeyas kan yimɓe sikki ɗum noon kadi aussi ko ɗum confirmation woni ko tengtinde doole e sembe mbo on coalition jogui sa daari e dernier élection ngaji ɓennutoɗi tawi wona ɓennuɗo ɗi woni élection ngaji local en jii noɓe ƴillitoreni ɗum ɗonne ene famni par ce que gonɗen koye régime gonɗo e eggude goɗɗo ene yiiɗi wadde installé ɗo e dumunnaji paaɗi saabu won forme campagne no waɗira ummorade coalition yeewi wallu noɓe noddirta ni won konguɗe ɗeɓe kutori won aussi stratégie woni peeje ɗeɓe kutori ha ko ɗum jii sababu Sénégal naɓeɓe kucci e programme on ɗon opposition kadi gueɗel gotel ne woodi eno pamirɗen enen won deƴƴere nde mawɗo leydi ndi deƴƴi nden deƴƴere ene jeeyi sababu ene jouyi rôle mawɗo e to banggue mbiyen défaite entre guillemets saabu sa heɓani ko poɗɗa ko hebde tan ene wayno wiyede ka basɗo ɗum ni c'est à dire ka piyaɗo wadde deƴƴere makko manam mi wiyata eyi momi wat 3e mandat walla mi wiyata ala mi wat 3e mandat ɗum ne jeeya hen kono kadi sikkeji goɗɗi ganduɗa ɗi opposition sénégalaise nanni ɗum e hakkillaji ɓesguɗi aussi ene joui hen rôle no fewi e ɗi sumngooji ɗi jawɗen ko wayno nguura ceerka en walla ko wayno sardiyankoɓe selnoɓe wodde kuulal ko fate banggue debati gorkaten foof eɗen gueɗe ɓe kutori himin gueɗe kewɗe mbetoɗo joni kanko mawɗo leydi ndi koɓe dañi 72 ko wonko bonnantaɓe so tawi yaridani hen mbete maɓe mbaw kamɓe jokkude gouvernement maɓɓe no fotiri ni walla ala ko jogori rokkudeɓe caɗele so tawi wonande député ji tati ɗiɗo hen goto tawtaniɓe walla kamɓe foof ɓe tawtaniɓe. aɗa andi oɗo élection ngaji Abdoulaye Sarr ko ɗum avertissement sa welama mbiya ɗum ko
français wiyata ko ɗum référendum en attendant les élections 2024 présidentielles donc ko ɗum ɓeeto wonande coalition laamiɗo ko ɗum ɓeeto wonande mawɗo leydi ndi Macky Sall donc kulhuli joguete alay sago par ce que 82 députés sur 165 sa daari heddi ko 83 donc 83 opposition ji fof jogui hen ko 83 o firti so tawi goto e opposition ji ɗi yantani ga en e banque coalition laamiɗo o dañata ko wiyete ko manam ko wiyete ko ha joni majorité absolue woni kewendi sohlani ndi wadde ɓe goni koye kaya mbeya sen belama mbiɗen ɗum entre guillemets ɓe gamata koye ñorgo e oɗo saaha wadde en jogui ko ɗum bonnata sa daari so tawi ɓeɗo mbaɗama installé par ce que ciftinen tan gonɗen koye banggue résultat ji provisoire haysino tawi en général résultat ji provisoire kañumen kewi wonde définitive to banggue conseil constitutionnel donc eɗen cikki so tawi ɓen ɗon ɗi député ji jooɗima toon to assemblée nationale sa renaki ma député ji majorité ɗi ɓuuri tampude e ko ɓennanno ko saabu ciftinen Sénégal meeɗa dañde ko wayni en hayso tawi régime nana welta ene daara samde ne hewno kanko régime en place o daña kewendi ko wiyete ko majorité absolue kono en ji oɗo waylo vraiment ma wonan caɗele mawɗe député ji ɗi ganduɗa ɗi kañumen goni pouvoir e oɗo saaha ɗum noon wadde ko caɗele mawɗe no fewi mbiyataɗa ɗamini ma dañ tawtoɓe benno walla ala bien sûr parce que déjà nana fuɗɗo haalede aɗen gandi Sénégal ene woodi ko wiyete ko famille libéral woni yaaruɓe to banggue sengo libéralisme o ɗon ɓen ɗon noon ko Macky Sall en woni coalition Benno Bokk Yakar ɓen ɗon ko Pape Diop en bo guis woɓɓe ene kewi aɓeni hay nder coalition Yewwi Askan Wi janggo e jaam so tawi jomum waɗan proposé hunde walla ne andi ko to wawi yitade hoore muɗum tan saabu politique jogui ko laaɓi ne woodi rewoɓe ɓe noon ko ñamo tan ndewata jantoyta hen nano ene woodi aussi ɓeɗo ko nano jahata tan jantoyta hen ñamo ne woodi ɓeɗo aussi ko yahoɓe tan ko wiyete ko tout droit manam koko loosi tan kañumen gaccata hen nokku donc waɗi ko fannuji ganduɗo so an ko ñamo poɗɗa rewde kono a yantoyi hen nano a juutta tan so ɓooyi ma yantoy to banggue ñaamo aussi ko hono noon wadde eɗen ɗamini député ji ɗiɗi tati ha nayyi kamɓe coalition majoritaire o walla kamɓe coalition Benno Bokk Yakar o ene gasa ɓe daña député ɗi ganduɗa ɗi ko tawtoɓe janggo e jaam e nder toon to assemblée nationale joni so tawi woni kamɓe benno ɓe dañani tawtoɓe ɓe soɓe dañani ɗum no woniri ni hen mbete kanko mawɗele ndi so ronki dañde ko yiɗi ko janggo omo jogui feere wawde fusde suudu walla ala koni tan jokkirta ɗo e mandamo gasde omo jogui par ce que won hattan sembe mbo mawɗo leydi jogui ko wiyete ko wadde dissoudre assemblée nationale mais ɗum limitaki e to banggue démocratie wonande leydi te eɗen gandi Sénégal ko leydi ndi ganduɗa ndi hokkirtendi yeeru to banggue démocratie ɗo yaara ha président fuusa suudu ɗo ɗum ɗon déjà ko wayno ko herƴinde démocratie leydi ndi par ce que firti ko a ronki ɓenninde ko cohluɗa ko ɓenninde e on ɗon tuma kutorɗa doole kutorɗa sembe mbo timɗa o woni kuulal article ngal ɗon mbawa hutorade e on tuma puusa kono so fusamani aussi waɗata ko wiyete ko élection ngaji anticipé par ce que leydi wawi joɗade hayso tawi ne woni leyɗele mbaɗa ɗum jooɗo tawi ngala ko wiyete ko suudu serɗeji saabu joguiɗen ko pouvoir législatif e pouvoir mo ganduɗa o ko banggue présidentiel donc so tawi o fusi ɗum janggo e jaam jonde nde haysono juurine nde wona juurore ha abada donc mo yuɓɓin ko wiyete ko élection ngaji anticipé woni élection ngaji keñoraɗi ɗum ne kadi so tawi ala ko wayli e sikki men oɗo saaha koɓe dañño ko to banggue 82 députés ene wawi aussi jassude ɗum par ce que Sénégal naaɓe hande opposition en jogui détermination mawɗo mo ganduɗa ene mbawi aussi à tout moment hokkudemo faible ko fate banggue député toon to assemblée nationale sumngooji ɗi no mbiruɗa e gadidi haala ma nane ko yimɓe ɗamininoki rewi lawol caggal ñalawmode yimɓe jalti kono teskama ko yalti ko heewani gam suɓoyade sarɗiyankoɓe holko jeeyi sababu Sénégal aɓe heeɓe jaltani fannuji kewɗi nan hen ko cikkuɗen par ce que Allah hokki en fartange tellade nokkuji kewɗi ha tengti to banggue nder leydi Sénégal fannuji ɗi ko ina hen gonɗen koye saaha ndungu eɗen ciftora no hanki mum ni won nokkuji tooɓi e nder leydi Sénégal ha heewi tawi yimɓeɓe aussi ko ɓuuren ko hewde gonno koye guesse walla goni koye guesse te dimanche eɗen gandi ko ñalawma mo ganduɗa o ko ñalawma mo joom guesa foti dawde par ce que sinno hawrini alkamis kam ne wawi wiyede yimɓe heɓe dawata alkamis kono dimanche eɗen gandi ko ɗum jour ouvrable sen mbelama mbiyen to banggue ɓen remoɓe guese wadde ɗum ne hen jeeya goɗɗum ɗum aussi ko cikkuɗen enen hen jeeya ko leydi ndi hakkillaji yimɓeɓe ɗeeɓi tampude to banggue politique o par ce que politique ko ñande foof ɓe ɗo manam ko hitande nde foof ɗo e Sénégal sa ala mbiya yimɓe ɗeeɓi tampude ɗum ñande foof ɗum haalte
ñande fof ko ɗum haalte kadi yimɓe heewɓe ganda enjeu oɗo élection par ce que élection ɓennuɗo sa yerodiri élection local o ɓuuri heewde engouement par ce que on ɗon ko élection ngaji tan ɗi ganduɗa ko wiyata ko wat jiita waɗan hoorema jiita walla accan hoorema jiita par ce que ko suɓade poɗɗo ɗowdema e wuuro ngo e commune o e diwan o walla e nokku o ɗo noon ko élection ngaji ɗi ganduɗa ha ɓesguji ɗi ne mbiya ko moɓe manam ɓen cuɓeteɓe ɓen suɓeteɓe ene ɗeeɓi woɗɗudeɓe won distance gonɗo hakkude mabɓe ɓen ɗon distance o sa welama mbiya koto banggue yiideɓe nde haaldude e mabɓe nde nafoore nde aussi surtout donc par Sénégal naaɓe hannde ina mbaɗi jorto député yehoɓe toon ɗo assemblée nationale ɓe gona nafoɓe jomumen jehen toon tan ko heɓde carburant gratuit keɓa autoji mumen keɓa salaire ji mumen ina keɓa toon ina mbaɗa ko beela wona ɓesguji ɗi joɗiɗi ɗum woni ko ɓuuri heewde ko cikkuɗen haɗi Sénégal naaɓe yaltude e ɗi sumngooji 34 wadde ko ɗum jeeyi sababu ko yalti ko heewani tigui rigui mbete joni aɗa ɗaɓini yimɓe foof ne joguino kulhuli mawɗi no fewi to banggue ndiɗon jenjudi saabu en jii ñande alhamisa nde subaka won yeewi yaaɓe toon to suudu tribunal yaaɓe to demal tribunal gam wadde toon discours aji mumen hollide so tawi yalti kañumen jaɓata tene kadi jadata hen tende hunde yalti hay goto ɗippani holko jeeyi sababu aɗa andi opposition woni koye rôle mum opposition mo ganduɗa ko bertuɗo laaji tan garɗo fo yabɓa hen ɗum ɗon pouvoir en place so welama ene wawi wadde ko weela walla fawde kala ko weela e dow on opposition donc opposition woni koye rôle muɗum opposition guila dawa dawi koko dawi wadde ko wiyete ko dénoncé manam ñingde élection ngaji hayso rewi lawol ni élection ngaji dewi lawol à 100% wodani e jeese opposition élection ngaji juɓɓuɗi jiɗɗen wiide wodani e yeeso opposition donc koɓe mbaɗata ko dénoncé ɓe ƴaari ko fayi tokoso woni herƴande tokosere ɓe mbatta ɗum herƴande mawde e on ɗon tuma yaade ha damal manam tribunal de Dakar ɗon ɗo foti waɗede proclamé résultat ji provisoire haalde ɗum ɗon ko rôle mabɓe kono sa yi rôle o on ɗon o wona rôle tabidɗo e nder ɓerɗe walla e nder hakkillaji mabɓe saabu guila waɗa annoncé en jii daƴƴere nde ɗum ne kadi aussi ko hunde fonde wonde saabu kamɓe foof ɓe mbaɗi siégé ɓe tawama limtogol ngol ɓe ciifi on ɗon PV hayso tawi wona foof en ciifi kono kamɓe ɓe gandi no ɗum yaari saabu en jii ko limta en ko goto foof nan ɗo tous les 8 hono coalition et des partis ene tawno e nder on ɗon hono toon to tribunal de Dakar wadde so tawi ɗum no waɗama proclamé ha paari et puis a tawama a yeddani toon e nder bureau a yeddani e nder salle a signini a yalti a wiyaɗa yedda mbiɗa sikki way comme no yawade hoore mum walla yawade ɓe haaldata ɓe ni ko caɗele mawɗe wonata ɗo joni gartaten koto banggue gouvernement to kanko mawɗo leydi ndi joni so yiiɗi toɗɗade hoorejo jagorde mbiyete hokkatamo difficulté walla ma rokku oɗon wawde ɓennude to suudu sarɗe to walla ma hokku ɗum caɗele ko ɗum hunde ganduɗa nde ko gueɗɗiɗɗe gonani gotum hande ko régime présidentiel ko mbiyata semi présidentiel e régime mo ganduɗa kañum woni e législative so tawi o fiiɓi toɗɗade premier ministre ɗum ko mawɗo leydi toɗɗoto kañum toɗɗoto mo weeli ɗum caɗele ɗe gonnoto kay ko toon to président assemblée nationale soɓe dañani majorité absolue on ɗon il faut ɓe daña 83 député par ce que kala mo coalition oga suuɓi soɓe jaɓani wona on yahata wadde so tawi ɓeɗo cuuɓi proposition woodi hol goɗɗo jiɗɗo wonde alay saago ɓe gana jogui kewende par ce que ciftinen yeewi ne jogui 56 wallu ene jogui hono ko wiyete 24 woni 80 heddiɓeɓe goto foof jogui goto go kiskis jogui goto MPR mbiɗa sikki mbo Papa Djibril Fall nando meɗen mo calminten ne jogui goto natangue ellen jogui goto donc woni ar Sénégal jafoɗa ceerno Alassane Sall ne jogui goto donc ɗin noon tati kalto hen goto ummi yante goɗɗo yante woɓɓe par exemple so tawi goto ummima to telɗo yanti to e Benno Bokk Yakar ɓe dañi ko wiyete majorité absolue mais kamɓe tarɓe fof soɓe gaari gayna to banggue coalition yeewi ene wonde wallu ɓannere ko 83 député e on ɗon tuma kala koɓe caali e nder assemblée nationale o ɓennata saabu kamɓe ɓuuri hewde ko noonne aussi ɓe so tawi keeɓi kewedi absolue ndi so tawi calima walla jaaɓi ko ɗum woni ko ɓennata kono to banggue suɓade premier ministre nde ɗum ko mawɗo leydi ndi ɗum ɗon ça n'a rien à voir e to banggue assemblée nationale kono ne woodi conséquence goto saabu en gandi ne woodi ko wiyete déclaration de politique générale kanko premier ministre o kanko ɓornoto wottuɓe koko yeeɓa paɗe makko yaha toon to assemblée nationale o huccite député ɗi 150 député ɗi e on tuma kala ko addi toon so tawi ɓe ngala majorité absolue ene woodi ko herƴin to banggue golle makko ko noon kadi aussi kuuli ko noon aussi proposition ngaji e ko nandi hen ma ɗum jibini caɗele mawɗe no fewi beele gudden ndeɗo hen toɓɓere tan to banggue ngoɗo hello haade men yaltuɗo tan holko jeeyi sababu mawlid o foola
sabu sa ƴeewi ko doole ɓe jogii ɗe e moyen mo ɓe jogii o e no ɓe mbaɗiri campagne ni holko saabi vraiment ɓe dañaani majorité absolue ne woodi sababuuji keewɗi kono limtan heen seeɗa tan mi haalniima naane mbimi deƴƴere nde mbiɗe mi watta walla alaa mi watta o ɗum ɗon nden deƴƴere ene joué un rôle kadi e stratégie mbo yeewi wallu mbaɗi hikka o ɗum ene woni fatal manam ina no boomi coalition Benno Bokk Yakar ɗum ko goo deuxièmement koɓe kuutori konnguɗi ɗi to banque koɓe nanne hakkillaji ɓesguji Sénégal ɗi ko kamɓe opposition aussi ene zuwi hen par ce que wiide gurdam tiɗɗam eɗen gandi wona Sénégal tan saabu jaltuɗen koye Covid gonɗen koye crise post Covid eɗen jalte Covid ko wiyete ko relance ne ƴeewe ko ɗon guerre Ukraine ummi hakkude muɗum e Russie fof tiiɗi arti wi yoori kos mbiyen e on ɗon tuma so opposition hutorima ɗum ɗon ɓesguji ɗi cikki ko ɗum gonga ko nangui on ɗon hakkille ɗum kadi ne hen jeeya goɗɗum ɗum ko nana haali wonkoɓe mbi wonkoɓe tuumi député ji laamu ngu walla laamu ngu hoore muɗum wonde jaɓani yo woore harmine ngal ɗon kuulal ngal ganduɗa ngal ko wiyete débbati gorgate en ɗum ne aussi Sénégal naaɓe ne jogui ɗin kuluhuli ene jogui hono ko fate banggue manam on ɗon fannu jeeyi sababu noon gueɗe kewɗen ɗon ndenti to gotel yimɓeɓe hankkadi ne jaaɓi ko ɗum gonga waɗi noon nguuɗo polgu walla wasde dañde ko yinno ko ɓen ɗon coalition laamiɗo woni Benno Bokk Yakar gudden ngoɗon hello jehen to banggue hello wongo jeheten ko toon to Casamance saabu eɗen gandi ken woni duuɓi 40 Casamance ne wuli jaw a yahata e ladde a yahata no jiɗirɗa kono elle ma wi hunde betti yimɓe kala hay gortinani tan ha wiya wala roɓe dari gouvernement nani ɓe jooɗima to Bissau ɓe ciifi holno ɗum yaari e ndeɗo bettere holno waɗi yimɓe ɓe ni yaɗandi guila presque début des années 90 e sahal laamu Abdou Diouf négociation ngaji ne godanno ene yahani ha accord aji ciife so ciifama ɗon e quelques mois duuɓi seeɗa filñito walla mbiyen hunde hawñuto kadi jibine caɗele goɗɗe ko laamu ngu ko ɓoyani ko en jiino wonano he lebbi jeegom wontoɓe jaano e ladde pour wadde délogé ɗin rebelle aji en hen César Atoute Badiate so tawi en jumani mo ganduɗa kañum woni chef de rebelle hande banggue MFDC hayi nokku muɗum yetta kaɓirɗe kepta dogui natoy to banggue goɗɗo donc ngal ɗo cifodiral c'est vrai angal betti kono aussi wonko ɗum hollirte en wonde won kaldigal wonno lesguel yimɓe ganduɗa ɓe ko biyowo mboɗo ƴeewa to mbalmi henkide ni hunde taƴi fiɓata ko so noddama e kaldigal arat kono min personnellement mboɗo manki dañde ɓernde deñde e oɗon accord ciifaɗo toon to Bissau holko jeeyi sababu mi fammina par ce que mi haali guila daroɗe 1990 koye négociation wona ha balɗe seeɗa tan hunde kadi walla lebbi seeɗa hunde filñito aɗa andi MFDC waɗi kode branche woni ko calti voilà ko lekki ganduɗa ki ne waɗi cate so tawi fobre nde wona fobre nde haaldete mais ko cate ɗe kaldete ngallo catal so haaldama hawrama famodirama sifodirama saabu en jii cifodiri ha toon to Rome en jii cifodiri ɗo e Dakar en jii cifodiri toon to Ziguinchor en jii cifodiri toon to nokkuji kewɗi e nder leydi Sénégal ha e saraji Sénégal foof kono ala to wattindi waɗi ɗum ko catal ngal ko carɗe cifodirte wona fobre nde donc so ngal ɗo catal sifodirama nandirama ngal ɗo catal dillinat so ngal dillini beele ko ɓe keeɓi ko to banggue kaldigal walla ko keeɓi ko to banggue promesse woni kunali beele kañumen nene keeɓa tawi wayi noon ɗo e lebbi ɗo e balɗe manan aussi woodi janguji baɗɗi walla woodi attaque uji baɗɗi beele ɓen kadi cammele ngal catal kadi aussi ne dillina ene wawa donc kamɓe MFDC no mbimi ni ko care kewɗe ɓe goni so ngal catal haaldama ha nandirama tan ngal to kadi aussi dillina donc mbinomi ko en ñagaki Allah vraiment kono oɗo accord ene moƴƴi vraiment so tawi Sénégal na fof no joɗɗon e pamodira surtout oɗo guerre mo ganduɗa haalinani duumi ko tourné duuɓi 40 walla 40 e donc ene moƴƴi so tawi kadigal ngal waɗama jaamo sifama duumo te kadi ɗofte kono noon eɗen kuuli ha hande care ɗe ganduɗa ko care caltuɗe e fobre nde ɗum namdiɗa nane beele fobre nde kam kañum haaldetaki fobre nde haaldetaki par ce que mi haalinani mbimi sa ƴeewi omo ganduɗa kañum woni César Atoute Badiate mo ganduɗa nan hande woni ko mbiyata ko mandat d'arrêt international on tawtoraka ngal ɗo kaldigal donc on yimɓe muɗum janggo e jaam ko holɗum jogori wadde aussi kañumenne beele on wawi wiide ɓaade mi tawaka kala komi tawaka wawa wonde ɗum eɗen gandi ne heewi yiyede wadde firti ko accord oɗo
eɗen kuli woto waade aussi no accord aji kewɗi ɓen ɗo ɗi mbano ni bete so tawi waɗama accord gasi laamu ngu kamɓe ɓen roɓeɗen ɓon koɓe jeeyi pa e laamu ngu aɓe tawtoga hen walla kañum waɗete accord jaam artadeje ene jogui détail ji gonɗi nder en mbawa haalana yimɓe ɗin détail ji par ce que en ganda holko accord o tonggui kono ko ɓuuri hewde so nani accord tan ko joƴine arme jomum mbaɗano revendiqué o laamu Sénégal artani par ce que mbaɗa revendiqué ko heɓde indépendance ɓenen gandi kam ɗo Sénégal ala fof jaɓanoɓe ɗum e oɗo saaha kono noon ne woodi ko wiyete ko promesse woni wonko laamu ngu hunantoɓe janggo e jaam ɓaade woni koye ladde gonɗon garte e wuuro joƴi noon kala ko jogui ɗon e on tuma ɓaade kon dadiɓe entre guillemets mbawa won natinere hen saabu en jii accord aji kewɗi hakkude rebelle eko yewti kañum woni laamu so tawi accord o kam ne hen kala ko tawa ko fof kam ene tawe hen jomumen yo gar natine armée o e on ɗon tuma mbawa hebde ko armée o heɓata ko ɗum ɗon kam eɗen cikki nana nder e on ɗon accord kono est ce que ma laata ko ɗum woni namdal mawgal ngal waɗi mbiyete ma laata walla laatorako ko fulɓe mbiyata ko woni yesso daɗani guite ɓayde gonɗen koye actualité ji en guddat ngoɗon hello tan garten hande ko haalete ko fati banggue yolayre woni inondation hande taweteɗo Dakar en jii guila ñande aljuma toɓoli kewɗi jippi hewɓe donki hodde galleji kewɗi nani ndiyam beddaji kewɗi nani ndiyam gueɗe kewɗe jiiɓima ha ganduɗa hande coupiraji courant kewɗi mbaɗi e kala hittande Dakar ne heewi dañde ɗum ten en jii laamu ngu ne yaltina milliard uji gam wadde hen kono elle ma wi hitande fof no ɓeydo bonde holko jeewa sababu eɗen andi il faut yimɓe ganda gueɗel gotel ɗum ɗo ko ɗum phénomène mondial c'est à dire ko mataw mbiyen ɗum ko ɗum hoddiro Allah ngo Allah fawi ɗum e dow windere nde foof oɗo inondation yimɓe ciftoro wona Sénégal tan kadi Sénégal ne foti yettude Allah par ce que sa daari leyɗele catiɗen ɗe so wi catiɗe noon ko wayno Niger Tchaden kala hitande aɗa daara ko tolni temedde bani adama en ene kawra e ladial tawi ko inondation saabi ɗum ko ɓoyani koko États-Unis hay leyɗele arabeji hikka dañi inondation te ɗum foof haalanoma mbe sikki météo waɗino ɗum ɓe ndentini yimɓe wonde hitande hikka nde ma nde heew ndiyam hay ɓe noddirteɓe seeraɓe waɗoɓe ko wiyete ko hooy kaalino wonde ma toɓoli jippo ha keewa te kadi ko hunde ganduɗa nde hay Mauritanie en jii ko ɓoyani ko heeɓi hono ko way noon heddi noon beele inondation Dakar holko waɗi ɗum Dakar hoɗi koye gaska hoɗi koye maayo hoɗi koye cangol sen mbino noon la majeure partie de Dakar sa daari tan sa yi Dakar e mbaɗi kuuɓal tawata koye gaska woni dokken yeeru hande laabi ɗi woni goudron ngaji ɗi ko wayno autoroute aji ɗi pont uji ɗi foof so tawi umminaka so tawi tooɓo ari oto ɓendata wadde firti ƴewata won certaine goudron ngaji won certaine autoroute aji ɓuuri towde e koɗorɗe ɗe waɗi ɗum ko wuuro ngo woni koye gaska te pour Dakar yalta ɗeɗo caɗele wona hikka wona mo wuuri wona ɗo e duuɓi sappo nogas paayi kala ko wawi ittede milliard uji waɗa hen wona ko ene iwa holko jeewan sababu ko lawol accata ndiyam muɗum yimɓe koɗata koye ndiyam hande sa waɗama proposé nduɗo dorumar nduɗo widuru coɗa ɗum prix mayɗo an a ƴewata conséquence ndungu o ƴewata tan komi dañi galle nder wuuro walla mi dañi galle Dakar te ɗum noon so tawi yimɓe jaltani e on ɗon sifa en mbawa yaltude e inondation kala koɓe jiiɗi ɓe mbaɗa e aduna ɗo e Dakar wuuro ngo yalta inondation soko Allah kam laamu ngu liggima no fewi saabu en jii booli mbaɗaɗi ɗi koɓe jaltini e koppareje gam wadde caniveau ji mawɗi e fewnir ɗeɗo hen gueɗe kala koko mbiɗa ko phénomène hande kulɓiniɗo garɗo beete laamu ngu kamɓe ɓe mbaɗi darde fayidinde hadde yimɓeɓe mahde yogay nokkuji walla yimɓe kamɓe ɗon sa jeyima haalisma tan sa foti jeewa tan a sooda tan compa huɓere maɗa mbara ndiyam ɗo foti rewde tene kadi rewa banggue goɗɗo holno ɗum wayi darde ne manki hen banggue ummorade laamu ngu sabu aɗa heewi yiyede birtoɗa huɓere ne winda encre boɗejo ne wiɗa en waɗa hen arrêt d'escos woni nden huɓere ɗo nde woni ɗo soit koye bedda walla nde fotani darade ɗo e duuɓi walla ɗo e lebbi koɓe aroɓe aɓe keela kono koye Sénégal gonɗen hande sa haaɗi sar maade huɓere muɗum tan terrain mo soodi a tawaka mi tawaka sa haaɗimo maade tan dane ma nanete janggo e télé walla nane janggo e radio ɓawa janggo mo mbaɗa collectif mo ganduɗa o ko daraniɓe kaari walla daraniɓe légal kaari en par ce que laamu wi ina heela en jii ko way noon toon to Thiès en jii ko way noon ɗo e Dakar en jii ko way noon toon to Saint-Louis taw laamu ngu ko wawi wonde fof daɗata so tawi laamu umminima ɗum wi ene haade yimɓe maade yogoye nokkuji sababu woni hulde hono ɗeɗo gueɗe e on ɗon tuma gurali ene mbayno leydi so laamu ngu accini ndiyam yettima inondation waɗi yolayru waɗi yimɓe maayi walla yimɓe eggi ɗo hande kadi aussi ko probléme wonta haala gotka wadde laamu ngu ɗon il faut responsabilité muɗum wooda responsabilité woni tan koɓe daro lang ɓe kada yimɓe maade e nokkuji ndiyam hayso neɗɗo waɗi hen ko milliard
wi mboɗo wawi waɗɗo remplir kono so tawi jomum waɗi remplir on ɗon nokkune ndiyam ɗam so ari ko ɗon rewata accalol muɗum ma taaro ma boomoye goɗɗo koddiɗo ma walla goɗɗiriɗo walla gonɗo to e less wadde il faut laamu ngu ƴetti responsabilité on ɗon banggue heddi en jiiɗo ko wayno plan orsec en jiiɗo ko wayno ko wiyete plan décennal a haali joni ko laamu ngu liggi to banggue hadde yoolayru ndu nokkuji kewɗi sa daari so dokkiyir ɗo e Dakar ko wayno Dalifort nden hay sinno tawi ko toɓɓe ɗiɗi tati millimétre uji 14 walla 15 mbedaɗi ɗi fof kewɗe galle ɗi fof kewat kono golle mawɗe mbaɗama toon hande wuuro ngo ne waɗi caniveau ji ne waɗa taliji ne waɗa foof ne waɗa to yaltirta baltirɗe pour nde ɗam yaaha werloya banggue goɗɗo ene foti wonde e leɗɗe ɗe foof kono beele laamu ngu ne jogui on ɗon sembe ɗonne kadi aussi ko namdal par ce que en jii 756 milliards woni temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi e jeegom milliards waɗama décaissé waɗama e ko wiyete ko plan décennal plan orsec ko ñamata ko en ganda e travaux ji goɗɗi grand travaux e tokosi muɗum foof ko ñamata ko en ganda ha joni kala hitande ko bojji holko foti waɗede tan ko Dakar ɗeɗɗite nokkuji gandaɗe ɗiɗo so tawi tooɓi tan koko yoolata te kadi gandirta hunde ko ɗum phénomène sar hikka ko yimɓe gullata ko sa daari ko wayno Médina en ko wayno Joppol en ko wayno Derkel en ko wayno ko nokkuji ɗi ganduɗa ko nder ɓerde Dakar ɗi ko ɓen hikka ɓuuri jogade probléme sen dokkiri ko wayno zone de captage sen dokkiri ko wayno nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko Hann Maris en Maris 2 côté Hann nokkuji ɗi ganduɗa meeɗani andude ko woni inondation mais ko ɗin hikka jogui on probléme nden ko banlieue wiyeteno Keur Massar en wiyeteno ko nokkuji ko wayno Pikine Guédiawaye ko nandi hen kono noon ko wattidiɗo hen ko en jii ko nder Dakar hunde koko eggi wadde ko ɗum phénomène jiɗɗen wiide ko nokkuji gandaɗe ɗiɗo toɗi goni ɗo inondation tampinaɓe yo laamu ngu wat no Abdoulaye Wade wanno en jii ko wayno Tivaouane Peulh ɓen wonto konno ga e banlieue eggina paya toon ko wayno APIX en foof en jii si tawi gonɗi toon ɗi jomumen gonno koye nder gaska geggina alay saago mahana to banggue goɗɗo kono noon ko ɗum projet ko ɗum kalis est ce que laamu ngu en jogui on sembe ɗon kadi aussi ko namdal est ce que kadi nduɗo hen yoolayru to banggue population e hoore mum wona kamɓe jeeyi hen walade mawde saabu en jii woni caniveau ji ne goodi jiiya hunde wedde hen ha buusa ha ronka yaade te joomen dutto kadi ne goya manque de civisme sénégalais ɗum en goto yeddata ɗum goto foof ne andi civilisation yaran noon birtoɗa caniveau aɗa jogui ko beddotoɗa sac walla kuuse walla tehi walla nguru walla hoore mbaalu walla mbeewa mo kirsuɗa gaña nawattu poubelle beddoɗa e nder caniveau te eɗen gandi wonko ɓennata e caniveau wonko ɓennata e caniveau te kala ko ɓennani sa daari jo so tawi ndungu fandima so mbaɗi opération kamɓe ONAS koɓe jaltinta ko e leydi koɓe jaltinta ko e kurjude koɓe jaltinta ko e sahuji e booluji ene wonata ko tonuji e tonuji te hol mbaɗa ɗum waɗa ɗum ko enen te so tawi a wirtima caniveau sara galle ma a suki caniveau so caniveau so ndiyam naata rewane e caniveau ɗo foti rewde ɗo fayi ko dow so fayi dow galle ma heɓat galle koddir ma heɓat a lebtoto a juwat kono ko manque de civisme on woni ɗon kadi min tawi waɗi o ene heewi e nder leydi Sénégal population ene jogui hen part de responsabilité hay sinno ko capanɗe joyyi walla capanɗe jeegom e nder temedere kala firti tan ko alay saago laamu ngu ƴetta pellital wawde lombidde wone galleji ƴetta laabi ndiyam ɓenna faya maayo so ɗum tan hay so tawi weeɓani ni ko feere nde ganduɗa ene ɗeɓi nannade seeɗa saabu en jii ko toɓata Afrique central ko toɓata ga kono noon toon hokkiɓe sens ko ni henna e ko ari foof fayi ko maayo deke firti noon ko alay saago wooda jaɓɓe so wona ɗum tan rokkat caɗele mawɗe no feewi e ɗam ɗo henna ndiyam kono en jii ndiyam jippima ha to nder leydi to kala tene kadi météo woni holliri ma goɗɗam jippo ha ɓuura ɗo henna oɗo saaha mo gonɗen hol tan erango mbatten faade yimɓeɓe guila dentugol hay goɗɗum e ko wiide yimɓe tan hayso tawi faɓuru wi ko ndiyam wiyani pasɗam eɗen gandi enen foof loritiɗen koye ndungu ko Sénégal gonɗen facteur to banggue ndema ina jogui ko saldu mawnu to banggue ɓamtare leydi ndi hay goto añani ndungu sa yi ko wulleteɗe ko tan ko guure mawɗe ɗe ko Dakar en Thiés en Touba en Saint-Louis en ko ɓen gullata waɗi ɗum ko ɓen to koɗɗi ɗo kodi koye nadde koye nokku mo ganduɗa ko naaɗiɗo nokku casduɗo ha teddi kadi woni koye gaska hande a yiita ladde to banggue hakkude ɗo henna e Tambacounda ladde nde ne heewi ha daɓi ndiyam a yiita ɗum waɗi ɗum ko nokku o ko baɗɗo stable walla kala ko tooɓi regat no mbiɗa joni ne jogui caliɗo ɗum waltata Fouta ko noon nokkuji ko noon wadde leydi ndi ene jogui ene jogui ko sohli heddi ko yimɓe woyoɓe ɗo goni ɗo woni gurɗo limɗen ɗo ɗe jomumen kala coodowo nokku soit ko terrain mum walla ko nokku ma haɗum woto ƴeew coggu galle o walla lombogol galle o ala ƴeew conséquence ndungu
ha ganda oɗo galle so ndungu ari ko toɓi foof kam an a heɓata lebte kono probléme o ɗum ala ɗo probléme o ko joomum yo heɓ galle Dakar yo heɓ galle lombiɗo gasi no yiɗi fof yo wa no yiɗi fof yo wa sini lumboye ndiyam a jarama Amadou Moussa Allah jarama musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno komin gaddannomo ɗon hande ko fate banggue actualité mbawen humpitade guila to banggue sumngooji sardiyankooji baɗɗe nder leydi Sénégal hay sifande jaam nandirande hakkude gouvernement leydi Sénégal kameroɓen mo Casamance e ko fate banggue hande ɗiɗo tuɓɓoli jippiɗe nder leydi Sénégal ha tente Dakar guila aljuma ha ɗo hen guila e coppiraji mum ha yaltuɓe aduna kala e gueɗe goɗɗe kala eɗen duwono noon ɓen yaltuɓe aduna ɓe nde jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe lomtina kadi ko barkini ɓenne kadi ɓe galleji men jooliɓe nde jomiraɗo addantaɓe hen jaam laamu ngu kadi darne dari nde Allah rokkataɓe kadi kamɓene timminde koɓe darni ko nde tawno weeɓani ɗeɗo hen gueɗe kala ɗum noon so aadi men so jomiraɗo haaji ko altine paɗo ɗo e nde jaam jogomi jogo moɗon